fedde heblo sukaɓe afrique araray mum weƴima e jokli windere kala ha mo ganduɗa catal araray heble sukaɓe afrique leydi gambi erima cate araray fedde heble sukaɓe afrique windere kala en hawri e ɗiɗi yarkoma koyɗe men darima e leydi gambi leydi bertidi kono kadi ko leydi banditule cowɗe kam e ceene mum kono kadi ko leydi maride e ladde mum culture mum kam e fina tawa mum kala ɓiɓɓe fulɓe labɓe lattuɓe daniɓe yiɓɓe leñol mumen yiɓɓe ɓamtare nanguɓe fedde heble sukaɓe afrique taweteɓe leydi gambi erima wonande jeeyaɓe e heble sukaɓe afrique jonde fayidinde garɗude jooɗide e leydi gambi wonno ko ɗiɗi yarkoma kono kadi sar abdoullahi sar ne wonde musidɗo mum tedduɗo caméraman ngana laay an gardiɗo fedde heble sukaɓe afrique ceerno habous diallo sohna mahani an cikko hoorejo heble sukaɓe afrique catal ngal leydi mali amadou diop gardiɗo radio kidira kono ne kadi dendagal cité ji giwɗi yogay nokkuji kala en jeehi ha jettiɗen toon to saare gueɗa jam Allah ñalle moɗon jam Allah waale moɗon jam Allah wiyete moɗon hettiyankoɓe weltare tv ko bani mon debbo umuhani an jahannoɗo on toon to leydi gambia gummiɗo toon to leydi mali wuro lamorgo to wiyete bamako nde gummiɗen toon to bamako garɗen ko ɗo e nder leydi sénégal tawi ko wuro wiyeten kidira tawɗen ɗon hoorejo heblo sukaɓe afrique windere woni ceerno habous diallo gummorɗen e makko ɗon kanko e hoorejo radio kidira biyeteɗo amadou diop woni directeur radio kidira jaaɗen pewɗen toon to gambi ne jettiɗen gambi gaduɗen tigui nadde ko wuuro wiyetengo ñamanari e mbawɗen tigui salminde ɗon bandiraɓe ɓennuɗen paaɗen toon to saare gueɗa nde wonno ko toon tigui batu o waɗatno ne jettiɗen en jaɓɓama jaɓɓogal paayodingal debbo e gorko suka e mawɗo goto kala jaɓɓima en ɓe calmini en kadi ɓe bismi en ha joni eɗen toon to saare gueɗa nde wonno eɗen kewiide darde debbo famɗani e nder rendo darde debbo famɗani e nder wuuro famɗani ni ha e nder galle ne jettiɗen toon to saare gueɗa ha jaltuɗen saare gueɗa rewɓe ɓe gummima daari darde muɗumen lan kala darde de debbo daratono e nder galle saga nde koɗo naati galle gam teddinde ɗum ñamminde ɗum yarnude ɗum waɗande ɗum ndiyam tigui looto wertande ɗum ɗo leeli e yewtude ɗum en keeɓi toon e rewɓe fulɓe gambinaɓe tawi kadi ko yontaɓe farnoriɓe ko goni ko kadi nden noon en calminiɓe gam darde mabɓe tinde ndeɓe daari toon e nder ɗiɗo galleji ha tengti e teddinde hoɓɓe arɓe ɓe has catal has sa ngal leydi gambi caggal nde ɓe bismi hoɓɓe mabɓe iwɓe jokli windere gam tawtorede oɗo henna ñalawma tedduɗo ɗiɗi yarkoma ko nden tigui ɓe jaltini ngaari timmudi ɓe kolliti ɗum ɗo henna ko mbaragu hoɓɓe mabɓe haɗani ɗon tan nde yeehi ha ñalawma o ñawli yimɓeɓe kala jooɗi ɓe kolliti ɓe dokki heble sukaɓe afrique guesa mawba yaaduɓe e jamanu kala heble sukaɓe afrique ko yiɗi wadde yo wat ɗona ko wona ɗum ko haade jonde nde jooɗade qur'anil karim deftere allah teddunde uddita ɓenne kadi almuɓe wawɓe qur'ana puccodiri tewtinidaɗe men dow ene janga oɗo henna qur'anil karim mo halla nde ɓe jeehi haaɓe timmini deftere allah teddunde e yamirore sakkitore ceerno habous diallo gardiɗo feddeble sukaɓe afrique ɗon tigui ceerno dawouda sow udditi ko fate banggue duwa o moni kala wi allahumma amina sababu heblo sukaɓe afrique woni oɗo batu meɗen ɗo hande ko sababu noon fedde wiyetende fedde heblo sukaɓe afrique ko ɗum woni hande nde ɗo noddore jonde men weltare kay ko ɗo haaɗi gardiɗo windere nde e banggue heblo sukaɓe afrique boni ɗo jooɗi wiyete ceerno habous diallo weltare noon kadi ko ɗo haaɗi sababu nde mawɗo gardiɗo fedde heblo sukaɓe afrique windere ko mon ɗo jooɗi ɗum woni ceerno men jinnaɗo men tedduɗo ceerno habous diallo cate nogas jeegom dañi hande e windere nde heblo sukaɓe afrique ene jogui cate nogas e jeegom e nder aduna he fof ko kanko ardi kanje nogas e jeegom ɗe fof ko kanko woni mawɗo majje en jetti allah kadin o yi ardi ɗo e gollodiɓe makko en jetti allah kadi kanko omo ardi e gollidiɓe makko e ɓen ɗo ɗum woni sar abdoulahi sar woni trésori fedde nde ɗum woni sar abdoullahi sar mo ganduɗa ko kañum woni trésori fedde
heɓle sukaɓe afrique windere te heɗen gandi eɗen mbo nana he jayndeji famɗi kumpaɗe sar abdoulaye sar hande e boni ɗo eɗen gandi eɗen keɗomo e jaydeji ɗi ene famɗi mo heɗata ko kabaruji makko gila ɗiɗo duuɓi fof eɗen nana ɗo kabaruji makko e nder weeyo ngo kadi o yiɗo arde soknajo tinniɗo dosgal manggal e heɓlo sukaɓe afrique so en jeccitima sengo men ñaamo taweten ɗon ko ummi ani an ɓe mbiyata ɗum looti gonɗi an so tawi noon kadi en ƴeewi banggue men ga ma en taw omo ardi ɗon e bandiraɗo debbo moƴƴo tinniɗo dariɗo kadi daraniɗo leñol ngol ɗum woni umma hani an o monɗo jooɗi kanko kadi omo ari omo arde ceerno Habous Diallo kanko jeeya ko Mali o gollata ko e Pinal TV kanko o jeeya ko leydi Mali o gollata ko e Pinal TV kanko ne tawta ɗo e batu o hande kanko ne omo tawa ɗo e batu o ceerno Habous Diallo hoorejo meɗen ina ardi ɗo e seto makko en jejjitta ɗo Tokaram Amadou Diop kanko ceerno Habous Diallo omo ardi ɗo kadi e biyeteɗo Amadou Diop mo ganduɗa ko kañum woni directeur général FM mo Kidira omon ɗo jooɗi caggal ɗum ɗon eɗen gandi kadi ardi ɗo chauffeur makko o wiyete ko Alhassan noonne kadi kanko ceerno Habous omo ardi e chauffeur makko woni driver makko biyeteɗo Alhassan Bari omon ɗo en jetti Allah hen no feewi en jetti Allah hen no feewi kadi en jetti Allah sababu en yiide ɗo tundu ndu notade en jetti Allah kadi sababu nde notade tundu ndu kanko ceerno Ablaye Sar o yiɗa arde gollodijo makko Ablaye An kanko Sar Abdoulaye Sar omo ardi ɗo kadi e gollidijo makko mo ganduɗa ko technicien e télé Walf Fadjri goto mo ganduɗen omo wiye Abdoulaye An omon ɗo jooɗi koɓe ɗo goni hande e délégation ji mawɗi taweteɗi ɗo e heblo sukaɓe Afrique windere ko ɓeɗo goni délégation ngaji mawɗi taweteɗi ɗo tawi ko jeeya koye catal heblo sukaɓe Afrique windere so en pillima heblo sukaɓe Afrique windere noon so tawi noon en kaali haala heblo sukaɓe Afrique windere en cuusa hen woɗɗoyde saabu eɗen gondi e halifaɓe meɗen en cuusa woɗɗoyde hen sababude wondude en ɗo e halifaɓe meɗen eɗen gandi maɓe ngar ɓe cifano en kala ko suuɗi e heblo sukaɓe Afrique eɗen gandi maɓe ngar ɓe kalana en kadi kala ko suuɗi e nder heblo sukaɓe Afrique wadde noon en calminiɓe en beltima ko noonne kadi en calmini en beltima ha joni bisimilla moon heblo sukaɓe Afrique leydi Sénégal ina ƴefti délégation makko timmuɗo woni secteur mabɓe général on wiyete Siraji Diallo o jiya ko Madina Gounass o jooɗi noon ko Farafeñe ko noonne kadi catal heblo sukaɓe Afrique ngal Sénégal ene neeli ɗo kadi trésori mabɓe timmuɗo jaafoɗon secteur makko timmuɗo biyeteɗo ceerno Siraji Diallo jeeyaɗo to Madina Gounass omon ɗo jooɗi caggal salamuji ɗi foof mbo jumɗen hen inde mum foof wona yidde ko weltare nde tan tampere laawol ngol ɓe jarnama no feewi ɓe beltanama ɓe jarnama noon kadi no feewi ɓe beltanama si ɗum yewti en jarni kala hen jooɗiɗo ɗo so ɗum yawti kadi omo jarna dendagal kala ko jooɗiɗo en dañi weltare noddude notore ni en dañi weltare noon noddude notore hono ni e oɗo jamanu cattuɗo e oɗo hande jamanu cattuɗo e ley laabi cattuɗi e ɗi laabi cattuɗi ko jinmi haalande enen garɓe notitade de o yiɗi haalande en arɓe notitade ɓe ganden ko woni ko sababu rendude men ɗo ko nafoore mawde he ɓesguli meɗen ganden ko woni ɗo sababu rentude en ɗo ko nafoore mawde wonande ɓesguji meɗen e jettoje godani Allah jettoje godani Allah hande en dañi halifaɓe fedde heblo has SA hande ari ɗo joddima e meɗen hande en dañi halifaɓe fedde has SA nanɗo gaari ene jooɗodi e meɗen ɗo maɓe kalan hen ko heewi ko ganduɗen he ko en gandano maɓe kalan en hen ko heewi ko gandunoɗen e ko en gandano te ko seeɗa ganduɗen e nder fedde he te kadi ne ko seeɗa ganduɗen e nder fedde he wadde mbiɗo yiiɗi noon yo en uddit kaqqillaji men wadde noon omo yiiɗi yo en uddit haqqillaji men ɗi e réseau sociaux e réseau sociaux ji e ko hende tafa ko hende woni konde e si pelle ɗe ko keewi ko fofof kono kadi pelle ko keewi ko fof kala ganduɗo fedde heblo sukaɓe Afrique kala ganduɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ma andu no ko woni e mayre ko alade ɗum woni wiyama ko hewlo sukaɓe sabu so tawi wiyama ko heblo sukaɓe hay goto accani hay goto accani debbo accani gorko sukaɓe ɓe goni janggo meɗen ko sukaɓe ɓe goni janggo men arde mon ɗo han
arde on ɗo hannde min beltima ɓe beltima miɗen on du'ano oyeɓe duwono en miɗen on ñagano du'aw eɓe ñagono en kadi duwaw miɗen on toro du'aw kadi kadi eɓe ñaago en duwaw nde ɗo fedde ndeɗo fedde ko woni anniye men ko woni anniye men nde Allah naɓirta fedde nde yeeso nde Allah nawata fedde nde yeeso jama ko hawri ɗo ko dental ko hawri ɗo ko sabu fedde nde addi en ko sababu no fedde nde addi ɗum ɗo miɗo ɓe fof ñaagi omo ñaagi fedde nde neɗɗo fof yo tinno naata e nder fedde he neɗɗo fof yo tinno naata e nder ndeɗo fedde tawa naatirani hen haala tan tawa naatirani hen haala tan naatira hen ko anniye muɗum naatira hen ko anniye mum e miijo e muɗum miijo muɗum enen fof mbaɗen hen anniye men enen fof mbaɗen hen anniye men beela Allah i timmina fedde nde beele Allah ene timmina fedde nde min de mi weltima kanko de kam o weltima miɗo on du'ano omo du'o guili e koɗo gila e koɗo ha he leydi ndi fof ha e leydi ndi fof saabu nodduɗo ko siido waɗi sabu nodduɗo kam ko siido waɗi ko notiɗo o waɗi gonga ko notiɗo o waɗi gonga min beltima ɓe beltima miɗen on du'ano omo du'o miɗen on jarna omo jarna dental ngal e he musidɗo amen debbo garɗo ɗo one e bandiraɗo debbo garɗo on min gandamo kono miɗen mo calmina ɓe gandamo kono eɓe calminamo te min beltima e garal he kadi ɓe beltima e garal makko eyyi wassalamu wassalam Sara Abdoullahi Sar mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e dendagal kadi ɓe o ardi ɓe fof kadi ne mo suudu men SAS mo ayawo haɓrilde Wolf TV kadi ne kanko Sar Abdoullahi Sar komo ganduɗa koye suudu meɗen SAS e nonne kadi e weltare e Walf Fadjri TV mataw ko toon kadi omo dilla toon kam he ardiɓe mum fof kanko e ardiɓe makko fof kono noon en calmini chef men leydi Wulli Wes mbiteɗo Alhaji Mamadou Keita Dialalo Ba ko noonne kadi omo salmina chef Wulli Wes hono Alhaji Mamadou Keita to Manakoto fulɓe tan de fedde Afrique fof ala ko fedde Afrique naaɓe kala keblen sukaɓe meɗen keɓlen sukaɓe men ha tengti enen sukaɓe fulɓe ha tengti noon enen sukaɓe fulɓe saabu eɗen mankira heblo no fewi saabu eɗen mankira heblo no fewi ko ɗum woni sababu ndeɗo fedde ko ɗum woni sababu ndeɗo fedde e dara ɗum bila hanki eɓe daari guila hanki adan hande ko adi hande kadi so Allah jaaɓi eɗen continue kadi ne so Allah jaaɓi ene jokka eɗen continue enen e bandiraɓe meɗen fof eɗen jokki enen e bandiraɓe fof so ɗum yawti en calmini hoɓɓe meɗen ɓe ummahani an to Mali so ɗum yawti eɗen calmina hoɓɓe ɓe ɗum woni ummahani an e Abdoulaye Sarr e Sar Abdoullahi Sar e ceerno Habous e ceerno Habous Diallo e dendagal ɓeɓe gardi fof e dendagal ɓeɓe gardi ɓe fof dendagal kadi enen wonɓe ɗo e fof goto fof inde mum e yettode e mum dendagal kadi kala gonɗo ɗo inde mum e yettode mum calmini en juurima en ñaguima duwaw omo salmina omo juuro omo ñaago du'aw en ñaguima no yaafo so tawi on haala ka feewi omo ñaagui yaafuya so tawi woni haala ka feewi immori koto Allah immori koto Allah so woñima immori koto min e so tawi tawɗa ɗum wonno no sago wayi min immori koto kanko kaalowo o ɗum noon salminama on juurama ɗum noon o salmini o juurima alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ɗaari haala bisimillahi rahmani rahim komo fuɗɗoro bisimillahi rrahmani rrahim mi salmini dental ko woni ɗo o salmini dental kala ko woni ɗo wano oɗo ko wi ko sa inni neɗɗo goto goto kono no oɗo wini sa inni neɗɗo goto goto en tardat kono noon sa haali haala ngo tata ko ka yimɓe moos sa haali haala ngota taw ko yimɓe ɓe fof kan ko ka ramas kan koko kuftidinka ha minen de han min beltima de kamɓe noon hande kamɓe beltima e oɗo nde holli min wano ngal ɗo dentali woodi nde Amadou Sane holliɓe hono ngal ɗo dental ene woodi minen min cikkano e woodi de kamɓe cikkano ene woodi wano oɗo ko wi ko yimɓe ha han jiɗum jeddi seeɗa boom hono no ceerno wi ɗo joni ni ha hande yimɓe ene jeddi ɗum seeɗa ɗaminorano ni ɗaminorani ko ni wayi siko noon fadde jii ni kono noon tawde tan yimɓe jii ko ni wayi koɗɗo fof Allah a yettat Allah jetta nelaɗo Allah jetta nelaɗo Allah min jetti Allah en jetti Allah e nelaɗo Allah e nelaɗo Allah min jetti on onon ɓe jetti dental ngal kadi arɓe ɗo ɓe oɗon min gari ngari ɗo e dow findindemin e findindeɓe holludemin e holludeɓe nafoore gurdam bani adama ɗum addi on ɗo ɗum woni ko addi on ɗo samga nde fedde sabu nde ɗo fedde inde nana kono noon nde nanirani e woodi woɗɓe ina woodi woɓɓe waaɓe no min Amadou waaɓe no woɓɓe ni mi fellitani nde kamɓe ɓe pellitani miɗo waside gum ɓe gonɗinani wonno mi anda wonnoɓe ganda kono hande kala mbo andano garɗo o batu a jaɓat a andat ko gonga
wona ƴoñe wona punti ko gonga haqiqa min beltima minen tundu amen miɗen jetti Allah miɗen on jetti o Amadou Sane o ko ɓiyam min miñiti bamum o ko ɓiyam o so dañi hono ɗum so wona min mbiya min jetti Allah min beltima miɗen ñaagui Allah yo Allah tabintin dental ngal ɓe jama ɓe contonna foro foro si afo alhamdulillah ɓe nawlula fulo contonna no bota je mbe banko mansake contonna mo président baroti ɓawo alata kola ni aje ɓe ñiñon kafu soto la banko kan caggal Allah sa ine ɓe waɗa wanon ɗi meeting ngaji banon ɗe dente ndewi leydi caggal Allah e masake kendola soto o lamɗo moƴƴo keɓɗa ko ɗum wawi wadde ɗum fof wawi waɗe leydi oto mbe duwala banko e wi duwo e leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi ten ko men be banko ka fola so sabatinde o wi jam ko woni leydi ndi yo Allah tabit on jam e ndi leydi no bota je o wi so ɗum yawti han be alpha ba contonna wi salmina kelfa men mawɗo ceerno o salmina kam e délégation garɗoɗo anin fen fen nata jantum ba be contonna wi mo garduɗa fof wima salmina andi délégation ma fof fen fen nga traba yon fulawo mandin ka sarakulo ba be contonna o wi gila to seɓɓe ha to sarankulleɓe ha to fulɓe kala gonɗo ɗo ima salmina bani adama kala gonɗo ɗo ima salmina yindema yettode oto contanta bi bake o wi hani ɗo welti pour katar ñim be on kono jambi o wi welti hani tawe he o wano o miti wala o bemma gonɗo ɗo han katin kabirin kamara tata ñin kumo foñe wi gila camara yehi haalanimo fi o beng a tar nga ngannele o wi heeɓi en anni pour que ma be ñim bengoto heeɓi anni tawe he meeting he o ala dun natam ma koy o wi Allah walli ɗum titin hawri hen wala tan ala tento ka pour ma be ta jambi الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين en calmini jarga e almami saare geɗa fof o wi o salmini jarga e almami saare geɗa fof en calmini jaatigui amen ɗum woni Ahmadou Sane o salmini jaatigui makko ɗum woni Amadou Sane mi salmini baba am jooɗiɗo ɗum woni ceerno Hafous Diallo o salmini kadi bam makko jooɗiɗo ɗo woni ceerno Hafous Diallo e kawiraɓe am jooɗiɓe ɗo ɓe fof e kawiraɓe makko jooɗiɓe ɗo ɓe fof e bandiraɓe rewɓe fof e bandiraɓe rewɓe ɓe fof e miɗen gimmori e catal biyetegal jenku Fuladu Sénégambia kamɓe ɓe gimmori e catal biyetegal jenku Fuladu Gambia Sénégambia miɗo wondi noon e secrétaire général amen ɗum woni Bouba Diallo omo wondi e secrétaire général mabɓe ɗum woni Bouba Diallo e miɗen wondi kadi e joguiɗo programme uji amen ɗum woni Basirou Balde eɓe gondi kadi e joguitiɗo programme uji mabɓe ɗum woni Basirou Balde e kañumma e Demba Kande kañum e Demba Kande e wonani men weltare noon no feewi dañi weltare no feewi noon e tawede nguɗo batu ɗum woni heblo sukaɓe Africa tawede oɗo batu woni heblo sukaɓe Africa sa daari heblo sukaɓe Africa sa daari heblo sukaɓe Africa ɓe mbaɗi hunde nde gandiranta ɓe mbaɗi hunde nde ganduɗa ko yimɓe ɓe foof cohli yo waɗe ko yimɓe ɓe foof cohli yo ɗum waɗe sabuna koɓe mbi e defte saabu koɓe mbi e defte al ilmu yarfa'u baytun la imadallaha wi gandal o wi gandal ɗi ɓanta suudu ina ɓamta suudu ndu andiranta ko maynondu ɗum gandata ko maynodu ko gandal wawta ɗum ɓantude gandal wawata ɗum ɓamtude gandal ngal noon gandal ngal noon ko mangal waɗane feere ko mangal waɗane feere ko ɗum woni ko ɓeɗo babiraɓe daari ɗum woni ko ɓeeɗo mawɓe men daari hande ɗum ɗo ko findinde ɗum ɗo ko findinde hande enen sukaɓeɓe hande enen sukaɓe en poti darade en poti darade darde nde ɗe mawɓe daari darde nde ɓeeɗo mawɓe daari enen kadi gabboɗen koyɗe mabɓe kadi gabboɗen hen sabuna oɗo mawɗo hande saabu oɗo mawɗo men hande e sa daari sa daari siko goɗɗo soko goɗɗo o abbotano ko ɗe cate o abbotano ko ɗeɗo cate kono noon ko janggo o yiɗani sukaɓe makko noon ko janggo o yiɗani sukaɓe ɗum noon mawɗo o yo Allah yoɓmo ɗum noon mawɗaniɓe weltare no feewi fedde amen nde ko rowaninde sosa fedde mabɓe ko rawani soka balɗe sappo e ɗiɗi décembre balɗe sappo e ɗiɗi décembre nde ɓooyani no feewi ɗum ɓooyani no kono noon ko yettere Allah kono ko yettere Allah hunde kala ko waɗa hunde kala ko si Allah waɗi hen barke tan Allah waɗi hen barke ma on jaa ma on yo Allah dandu en noon ko ala barke o Allah dandu en ko ala barke heblo sukaɓe Africa heblo sukaɓe Afrique sa daari nduɗo suudu sa daari nduɗo goto foof ɗi yiɗi goto fof
hono wiyete ndu suudu waɗe to saare mum walla waɗe to galle mum kono noon ko seeɗa seeɗa jomaɓe defte ɓe mbi mataran mataran hatta takunu bahran ko toɓɓere toɓɓere waɗirta ha janngo wonoya maayo heblo sukaɓe afrique ɗi ara inchallahu rabbi mamen golliɗe heblo sukaɓe afrique ɓe kaaliɗo hunde wotere hande ko ɗum bonni enɗam hakkudeji men ɗum woni affaire politique jenku fuladu sénégambia minen min jaɓta politique no fedde amen goto foof noon kala mbo yiiɗi yo waɗoye support hay min komi politicien kono noon mi haalta politique to fedde amen sabuna koko bonnata hande en jii ko politique taƴidiri iwduɓe nene goto baba goto ɗum fotani won sabuna sa daari politicien ji ɗi hande kala gañiɗo e mabɓe ɗo e fewnude ngol lawol ɗo tawa kanko galle bammakko foof paari ɗum noon fotani en waddu heblo sukaɓe afrique min beltanima on no fewi min jaari on kadi te inchallahu en bokkodirat mi tawi yimɓe hewɓe kaali o tawi yimɓe heewɓe kaali kono noon sa fuɗɗi naare fedde kono sa fuɗɗima naatde e fedde a yiyat nafoore mum a yiyat nafoore mum keewal yimɓe wonko nafata wonko nafata si tawi ayi yimɓe keewi sa yi yimɓe keewi wonko ɓe mbawi wat wonko ɓe mbawi wadde ɗum ɓuuri yimɓe famɗuɓe wawde wadde hunde ɗum ɓuuri yimɓe seeɗa wawde wadde hunde joni enen ɗo o iriya meɗen ɗo enen ɗo o diwan ɗo en jii ko keɓɗen en jii ko keɓɗen koto Allah ɗum iwride koto Allah ɗum iwri de ɗum iwrani ga hay to goto ɗum iwrani to hay goto koto Allah ɗum iwri koto Allah ɗum iwri ko iwri to Allah ko iwri to Allah yimɓe gi ɗum poti jabde yimɓe ina poti ɗum jabde min ko ɗo puɗɗumi ɗo jooɗo kanko ko hande o fuɗɗi jooɗade ɗo ko waɗi kam leetere ko oɗo Amadou Sane waɗimo leetere ko Tamba mban hayno mi woppi toon ko jahannomi komi ari ko Tamba o waali kono acci toon haaju makko o ari ko kanappe ɗo jiyami ko kanappe ɗo woni ɗo jeeya ko e nder lebbi 17 ko e nder lebbi 17 min poomi ɗo fedde ɓe pormi ɗo fedde kono noon fedde nde kono fedde nde mi yii ko nde nafi o yii ko nde nafi saka fedde aduna moosi saka fedde aduna fof kam noon mi wiye miijo am koye miijo makko noon ɗum koye miijo am wimin ɗum ko kanko addi mi leeliɗo jemma o yii lelimi jemma leeli jamma tawmi ɗum ko war hoore waɗoyta yeeso o tawi ɗum addiyata war hoore yeeso gami ɗo banta amen ɗo o yeehi ɗo banta maɓɓe kanappe mbimi mbaɗen fedde e nguya o wi ɓe ngare mbaɗen fedde ko fati e nguyka sen puɗɗimani sen puɗɗima yimɓe kewta yimɓe ɓe kewata kono en kultani en kono so en luttoraki caggal ɓe garat neɗɗo fof yiɗi jawdi mata yiɗa fedde ne yiɗa jawdi hay so yiɗa fedde nene yiɗi jawdi mum yisa min puɗɗi noon ɓe puɗɗi watta ko wuyɓe komin lappodiraɓe ni watti ko wuyɓe ɓe koɓe piyodirat ni hay noon ha yimɓeɓe moye garoy ha yimɓeɓe fof gari wawi won joni lebbi 6 wawi wonde joni hedde lebbi 6 o iriya amen oɗo nduɗo tunduɗo hay goto wujjani hay goto wujjani nde min mbaɗi ɗum ɗo nde ɓe mbaɗi ɗum ɗo fedde doga waɗa fedde doga waɗa ko minen jano ko kamɓe jano nde mi wi ɗon nde ɓe giwi toon nete buluto nete bulu kadi waɗa iriya tamba iriya tamba ko minen ɓe nodduno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoje godani Allah e nelaɗo mum jettoje godani Allah e nelaɗo mum kadi en duttima en jetti Allah Allah jettete ɗo en jetti Allah en duttima en jetti Allah jettete ɗo kadi ni en jetti Allah caggal mum kadi en jetti Allah poɗɗo yettede o nde ɗo jonde nde ɗo ko yettirde Allah ko jonde yettirtede Allah kadi ko Allah muuyi yettirde nde kadi ko Allah muuyi yettirede nde kadi ko Allah muuyi jonde nde kadi ne ko Allah muuyi jonde nde min calmini dental ngal fof ɓe calmini dental ngal fof minen ko minen goni jaatiguiɓe moɗon kamɓe noon ko kamɓe goni ɗo jaatiguiɓe ɓe kono noon hande ko onon goni minen kono noon hande ko enen goni kamɓe minen goni onon kamɓe kadi goni enen en jettiri ɗum Allah kadi en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen jetti julɓe ɓe ko fof eɓe jetti kadi ne julɓe ɓe fof kala garduɗo ɗo koyngal makko kala gadduɗo ɗo koyngal mum eɗen ñaagui Allah eɓe ñaagui Allah yo Allah ruttumbo e dow jaam kadi e ɗo iwi ɗo e dow jaam kadi yettinambo e dow jaam ɗo iwi kala yettinamo kadi e dow jaam nde ɗo fandare ko nde yettore Allah ko nde yettirtede Allah nde wonno Allah ko hakim ko hakimu kala ko o muuyi ko ɗum wonata
ko ɗum tan woni ko wonata hay caggal ɗum caggal ɗum hay hunde wonata hen hay hunde wawa wonde caggal yettude Allah nde caggal yettude Allah nde noon jonde moɗon ɗo ndeɗo jonde ɓeɗo kalifaɓe ɓeɗo halifaɓe men immorɓe to gimmori to gimmoriɓe to gimmori to gila Mali Mauritanie Sénégal Guinée Bissau ari tawi Gambi ɓe gari ha ɗo e Gambi en jettiri ɗum Allah ɗum ɓe jettiri ɗum Allah. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bandiraɓe ko adi fof en calmini dendagal e bandiraɓe arɓe ɗo ɓe fof o wi ko adi fof eɓe calmina e dendagal bandiraɓe kala ko ari ɗo ko fof en calmini HSA Gambia ɓe calmini heɓlo sukaɓe Afrique Gambia en calmini jinnaɗo meɗen ceerno meɗen hono ceerno Habous Diallo o salmini jinnaɗo meɗen joɗiɗo o ceerno Habous Diallo hoorejo HSA Windere hoorejo heɓle sukaɓe Afrique Windere en calmini bani men debbo kadi o salmini bani men debbo wono sohna Ummahani An wono sohna Ummahani An lomtiɗo ɗo HSA Mali lomtiɗo ɗo heɓle sukaɓe Afrique Mali en calmini ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr o salmini kadi ceerno men Sarr Abdoullahi Sarr en calmini rendo ngo e dendagal ko ari ɗo ko gila e jargaji mumen ha e dendagal e pelle garɗe ɗo eɗen représentude hande e catal heɓle sukaɓe Afrique arde wallide catal heɓle sukaɓe Afrique golle muɗum o salmini dendagal kala ko ari ɗo gila e jargaji ha e fof kala ko ari ɗo wadde présentation hande e ndeɗo jonde ngal ɗo catal heɓle sukaɓe Afrique fof salminama juurama eyyi ɗum ɗo noon enen kalaten koye inde HSA Sénégal e inde hoorejo meɗen hono ceerno Kounta Sall kanko noon o haalata ɗo koye inde catal heɓlo sukaɓe Afrique Sénégal e inde hoorejo mum Kounta Sall eyyi ɗum ɗon noon ko kamɓe neeli en ga en saabu gantuji jaggudeɓe oɓe jinno arde no feewi no feewi kono noon ko gantuji jagguiɓe e ɗum ɗon waɗi ɓe keɓani arde ɗum ɓe lomtini en enen yen gar lomtoɗen ga bandiraɓe Sénégal naɓe kanko Kounta Sall o e hoore mum omo yinno arde hawrude ɗo kono sababu nde gantuji woni paliɗi ɗum waɗi ɓe lomtinimo kanko yo ar o lomtoɗo catal Sénégal hawra e ndeɗo jonde heɓlo sukaɓe Afrique catal Gambia ɗum ɗon noon en jettiri ɗum Allah e tawde ɗo jinnaɗo meɗen ceerno meɗen hono gardiɗo HSA Windere fof kanko tan konngol makko tan gotol ina wawno yonde e dendagal e konnguɗi HSA fof yeran kunne kala kawɗo programme ma salmina inde ma yettode ma wa degum en kuñini en salmina jarga o wa alimami en kuñini salmina almami o woɗa jamane ke hulle sugarire wasu kuñini o wi kala leñol kala garɗo ɗo e ndi leydi kala ɗum mbawɗa yimmo ma salmina inde ma yettode ma ndo gueɗa warere ke jagani buuba e nangiri base o wi ko ɗum ɗo ko woni buuba o yimmi en base ɗum salmina aɗo hohogar o yisu kuñini o wi kala buuba mbo ardiɓe ɓoyima salmina anne ardiɓe ma fof nke contani lenke siri o wi kam hajji baja funanajo o wi o weltima hande weltare nde mawni ha ala no haaji keɓe ga kekka ho kane o wi ko woni kafu o yeeso kafu he Amadou Sané ko woni Amadou Sané alhamdulillah o wi en jetti Allah en ardi catal Gambi ɗo e nder saare Geda o salmini Amadou Sané mo ganduɗa ko kañum woni hoorejo catal heɓlo sukaɓe Afrique Gambi ɗo e saare Geda kaloɗo noon ko Ummahani An wiyete e cukko hoorejo catal heɓlo sukaɓe Afrique Mali kaloɗo o wiyete ko Ummahani An ko kanko woni cukko hoorejo catal heɓlo sukaɓe Afrique Mali en gari notade noddandu catal heɓlo sukaɓe Afrique Gambi tawi kadi koye dow yamirore président meɗen Moutar Mouhamadou Mamadou Sow kañum ardi catal heɓlo sukaɓe Afrique Mali ɓe gari notade noddango catal heɓlo sukaɓe Afrique Gambia tawi koye yamirore hoorejo catal heɓlo sukaɓe Afrique Mali hono Moutar Sow o holliti omo salmina dendagal heɓlo sukaɓe Afrique ha tengti heɓlo sukaɓe Afrique Gambi o holliti omo salmina heɓlo sukaɓe Afrique noon ha tengti e catal heɓlo sukaɓe Afrique ngal Gambi ko noon kadi calminirten hoorejo heɓlo sukaɓe Afrique Windere hono ceerno men ceerno Habous Diallo ko noonne kadi omo salmina hoorejo heɓlo sukaɓe Afrique Windere ɗum woni ceerno Habous Diallo en calmini Sarr Abdoullahi Sarr ko noonne kadi omo salmina Sarr Abdoullahi Sarr kadi dendagal heƴaɓe arɓe ɗo kadi e dendagal dañɓe arde ɗo fof gam tawtorede batu ngu sababu nde tawtorede oɗo batu en calmini ɗum ɓe calmini ɗum saabu mo limti juumal kala noon mo limti timminta nden noon on calminama nden noon o salmini fof garten tan koye haalaji bandiraɓe o artat tan kay haalaji bandiraɓe ɓe fulɓe noon mbi mo wi haalata ko haalano famɗa ko haali fulɓe noon mbi mo wi haalata ko haala famɗa ko haali heɓlo sukaɓe Afrique Gambi enen kam joganiɗen ɓe ko hirjino
heɓle sukaɓe afrique gambi kanko kam o jogui hen tan ko mo hirjina ɓe sabu so tawi en mbi heɓle sukaɓe afrique ko windere mali mauritanie sénégal gambi eɗen gandi leydi foof wonko halfina so tawi wiyama heɓle sukaɓe afrique windere ko sénégal e mali e mauritanie e gambi kadi ne kala hen leydi wonko halfina wadde so tawi leydi halfinama ko sukaɓe leydi muɗum kalfina wadde so tawi leydi halfinama ko sukaɓe leydi mum woni ko halfina wadde sukaɓe leydi gambi ene kaani tinnade debbo e gorko suka e mawɗo pullo e capato jolfo kañum e ceɗɗo kamɓe kala eɓe kaani tinnade ɓe daroɓe ɓamta catal gambi ngal ngam miijade wata catal leydi mauritanie walla leydi mali ɓurde catal leydi gambi ɓamtade wadde ɓiɓɓe leydi gambinaɓe mawɗo e suka gorko e debbo kamɓe fof e dendagal leƴƴi gonɗi ɗo gila fulɓe ha e sarahulleɓe ha e seɓɓe ha e jolfuɓe kamɓe fof eɓe kaani darade ɓe tinno ɓe calo hoto catal sénégal walla mauritanie walla mali hoto ɓurde catal gambia ɗum wona kiram wona ɓingu babagu ala ko hollude won banggue mo kalfina minne meɗen daara wata banggue o lesɗude ɗum ɗon wona kiram wona ɓingu babagu ala ko darade minne wonko kalfinami mi daro ha tiiɗa hotomi ɓurede hen goppen kadi eɗen keewi e nder dente meɗen ha tengti enen ɓaleɓe neɗɗo so tawi ardinama kewɗen yiide ko gardinaɗo o wiide guel walla ngal gaccen kadi eɗen jogui sifa goto so tawi neɗɗo ardinama e men kewɗen wiidemo tan ko guel walla mbiyanmo ngal so tawi ko dawda sow ardina tan so wiyama fedde nanɗa walla dental nanɗa so wiyama beele ko dawda hol gardiɗo so wiyama ko dawda tan hayso tawi jomum ne anino abbade hen heewi wiide ko hayso tawi woni ko baɗono min ni so ardinama tan so yimɓeɓe mbiyama ko oɗo woni gardinaɗo tan kalanaɗo ko wiyata ko guel ɗo kay ko ni way walla ngal ɗo kay ko ni way wadde wata jejjiten ko ala hoore yahata kala dental dendugal ene waɗi gardinteɗo ko teddugal tan hokka kono ko heddi ko ko wonɓe caggal ɓe jeeyi wadde ganden kala ko ala hoore yahata kala gardinaɗo ɗum ko teddugal tan kono noon ko woni caggal makko ko ɗum nawata golle ɗe eɗen keewi rewde ha gaccen fodde meɗen goppirenmo dongal ngal kanko goto taw enen foof ponno rentude gollen golle ɗe kono mbiyeten ko ɗala kanko halfina tan yo rondu ko ponnoɗen rondade ko fonno foof eɗen keewi welsinade gacciɗen gardinaɗo o e ko gardinɗenmo ko ndewen hen gacciɗenmo hen ha hunde nde bona ronka yettade ɗo foti yettade ɗo saabu goto e meɗen foof anda ene jogui gueɗal so tawi ko dental sa naati hen anda aɗa jogui hen fodde paama mbiya beele wona somi arani beele kolla so tawi a arani e dental ngal ene moƴƴa taw fewata ganden kadi ne hunde nde so tawi waɗama goto foof ene jogui hen gueɗal o anda omo foti arde hen o waɗa hen koko foti arde ko foti wadde ko o faama kadi so tawi woni o arani ko bonno wadde ko omo foti wadde ɗum so tawi woni o wayno ko kanko wasi fewnude ɗum ko heddi ko seremɓe ɓe kaali so wiyama heblo saabu hande sen ƴeewi hande to banggue gonka afrique kala ko nawi en caggal walla ko bojji goyeten ɗi foof eɗen gandi guduɗen ko rafi heblo so ɗum ɗon ɓenni kadi ɓe gardinɗen ɓe tinnoɗen ballen ɓe e golle ɗe ganden so tawi en gardiniɓe yoɓe ballu en e golle ɗe enen ne keeɗen caggal mabɓe ballen ɓe hoto golle ɗe mbasde yaade beele eɓe mbawa jogade sembe ɓe mbawa gollande e golle ɗe no hannirta wadde goto foof yo daro saabu so wiyama heblo sukaɓe afrique eɗen gandi heblo sukaɓe afrique wonko ari riwtude ɗon go ko gandal saabu eɗen gandi kala to gandal haala walla kala to gandal woni walla kala ɓurɗoma gandal kañum laamotoma min kala wonko fotani noddude goɗɗo e galle mum so wona ronkan ɗum woni heblo hande en jiiɗo motoje nanɗo ngaari goto men kala ene foti jangguinde joom suudu mum moto e ɓiyum sa lilima jamma a sellana ronki yaade o waɗɗinma hade goɗɗo noddede ɗum ko jangde so tawi a woni e galle ma aɗa huɓɓa kuura contact ñande kala aɗa huɓɓa aɗa ñifa walla joguiɗa ko panneau solaire no mbarisirta ni hollu joom suudu ma ko heblo sa ala ɗo janggo o waɗanma hande en jiiɓe gaddi ko contrat ji kuura taw ko woni hen ko carte sa ari wone galleji ko neɗɗo goto wawi nannude ɗum heddiɓe mbawa so kuura o gasi koma kaari ara heblo ngo fuɗɗi ko jangguin jomum kala ko woni e galle jangguin jomum téléphone so tawi a ɗacciɗum e galle ko sukaɓe gone e galle andin suka o numéro o oɗo numéro woni numéro bamma o woni numéro nene ma o woni numéro koddiɗo ma so enen kala en dawi jaayi e waɗi
cukalel ngel nodda ɗum woni heblo koye nder men woni heblo en padata ha école aji gasa keblen sukaɓe men hande en ji hebloji mbaɗama so tawi a fini subaka ɗacca jawdi maɗa jaha boutique cooda kosam condi taw ganduɗa ndiɗo hen ɗam ɗo kosam aɗan wawno wonde heblo ha wooda ko ɗam wonani en holno ɗum wayirta ko heblo so tawi en dañi sukaɓe men kamɓe kala koɓe aynaɓe guitten hen goto keblen ɗum ya heblo yo holno gaynaka ka holno jawdi ndi holno kosam ɗam holno formation holno boro lalirte ha fewne no mawɓe men mbaɗanno ha ɓuura yadude e jamanu so tawi en daari ɗo ko gawri woni ɗo ko suuna hande beele daña ɗum ko caɗele so wona ndungu ha ndunga so silti ene saɗi hande woni nokkuji en ji ko wayno hande won e leƴƴi goɗɗi walla woɗɓe batti fewnu ɗum ha naw oro ɓe yeeye so yi ha toon fewnite sigge ɓe heble ha ɓuura moƴƴude artuga kadi seera men eɗen ñaama firti ko heblo ɗum waɗi ɗon heblo sukaɓe Afrique fadani tan haaɗe kuɓeje gasa eɗen jogui musidɗo men goto wiyete ko Mamadou Sow o mona Dubai oɗo saaha mo gonɗen nde o ɗanni nde haydara o wawa fodde no kalirten heblo sukaɓe Afrique ni jarnimo janngude toon ko fate banggue menuiserie hande ko menuisier mawɗo toon to Dubai leece kewɗe almuwaruji kewɗi kanko fewnata ndeki firti ko neɗɗo ne wawi wonde almudo Qur'an ɗo janggata ɗo taw ceerno makko ne heblamo e ko fate banggue no wurdi gurdam makko neɗɗo ne wawi wonde gaynako o heble e gaynaka janggo hawa anda oɗo daaba goto walla ngeɗo nagge wotere ene wawi jogade mo janggo taw jimani e nayi sappo walla jimani e nayi temedere ene lorlamo ne tampinamo omo haɓa e hoddiɓe makko jamma ñalawma taw mo wuuri hen o tampani ɗum woni heblo caggal mum sen ji heblo sukaɓe Afrique ummima ko wayno hande saare geda so tawi wonko yiiɗi wadde ala bawɗo ɗum e wuuro he alay saago ɓe paggoyo donc so tawi won suka keblaɗo ɗo henna so tawi wonko boni ɗo kañum tan fewnata haaliss o heddoɗo tene kadi wuuro ngo waɗa woni ɗum woni ko ummini heblo sukaɓe Afrique mi arta seeɗa caggal eɗen jetta eɗen jaara jaatigueɓe men ɓe tawɗen ɗo henna woni ceerno Ahmadou Sané mo ganduɗa ene heɓɓiti heblo sukaɓe Afrique caggal no ceerno Mamadou wino ɓooyi siñcede wuuro ngo kono hande kadi koye juuɗe oɗo henna woni Sar Abdoullahi Sar kan woni trésorier fedde heblo sukaɓe Afrique kadi oɗo saaha mo gonɗen musidɗo men goto jettaɗo Diallo haaliɗo hen ko ɓooyani ko fate banggue fedde aynankoɓe haɓatoɓe ko fate banggue guyka mi yaltini élément mabɓe Pulaar Walfadjiri ko ɓooyani firti ko fedde mabɓe nde wi ko nde tafa ko ɓooyani ko nde woɗɗoyi eyyi hande mboɗo yiiɗi enen wonɓe ɗo ɓe batten haqqillaji e ɗi médiaji so ɗi ngalaɗo ko kalɗen fof ko ɗo haɗata kono soɗi ɗo ma haala men yaaɗo ha ɗo nan haaɗi yimɓe ganda hande en jooɗima ɗo e saare gueɗa kala koɗon mbaɗa e aduna nodde média laamu ngu ne ndaara média autorité ji ɗi ne keɗo média daaɗe mon nane haala mon ande ko jiɗɗon wadde ko ande média wona bolle puyɗe batten haqqillaji men e média keblen sukaɓe men kadi yo gon jaydiyankoɓe timmuɓe haaloɓe gonga ɓe gonata ɗaminiɓe kala keɗen mbaɗa ɓe pewnana men ɓe jaltina men ɓe gullitino men boli men boyli men cafrirɗi men goɗɗo wawa arɗo hen wullitino mon caɗele mon ko onon tan ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah juurama te ko salminandu immorade to Allah fewde e meɗen yo jaam e kisal won e men kadi sa naati e leydi mo Allah ardini leydi o alay sago nelen salminandu fewde e makko ɗum woni président Ahmad Baro en calminimo en juurimomo en beltanimomo en duwima kadi yo Allah wat jaam e leydi Gambi yo Allah wat deejre e leydi Gambi yo Allah addu arsugue e leydi Gambi yo Allah wat en nangodirɓe e gonga taw ko weeli Allah weeli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha Allah waɗa sukaɓe men tawtore ɗum ɗon so tawi en calmini yimɓe oɗo gardiɗo kala ko wiyete dawriyanke ɗum woni kala neɗɗo politique dariɗo ene raddana yimɓe muɗumen en calmini ɗum kala dawriyanke gonɗo e leydi he fof so en calmini gambinaɓe
alay sago calminen musidɗo men giɗo men mo ganduɗa gidiɗo ittude ballal waɗi e HSA ɗum woni Mamma Kande kanko subaka goto o waɗi kural gotal o felli lelli ɗiɗi e ngal ɗon kural gotal mbiye holngal kural sabu katantagal makko e darde makko o fini subaka goto hono dental fulɓe ene waɗa e gambi ɗum woni e fedde meɗen nde ganduɗa ene wiye tabital pulagu yo Allah tabitinɓe on tawtora on batu o ruttaki galle makko ko ɗon o nangi lawol o yehi kiidira o ñalli yaade o waali yaade o hawre e dingo oɗo galle ñande muɗum o itti kalis ha heewi o wi ko kanko e musidɗo makko hono Hamidou Dia e gondiɗo makko Hammed Fall ɓe mbaɗi ballal maɓɓe on ɗon noon e mbawa darade so wona calminen ɗum duwona ɗemmo kankone yo Allah nawrumo yeeso eɗen belti e golle makko ɗeɗo darde eɗen dari e darde makko so taggi ɗum ɗon ɓenni eɗen gardi e délégation oɗo hono sokhna Ouma Hani An oɗo ñande fedde HSA société kanko immi Mauritanie ari kiidira eɓe o ardi ɓe ceerno Boubacar Gaye en immade Gambi naaɓe ngari Mauritanie naaɓe ngari Sénégal naaɓe ngari Mali naaɓe ngari kamɓe fof ɓe cosi fedde nde ɗum ko e yeeso makko ɗum waɗi ɗum noon e Abdoulaye Sarr mo ganduɗon kadi ko jaydiyanke daraniɗo HSA e bangeji fof e yaadi makko e wondude directeur radio amen FM mo kiidira ɗum woni Amadou Diop e musidɗo meɗen Alassane Bari eɗen gardi e muɗum e dendagal yaadiɓe ɓe iwɓe Mauritanie iwɓe Gambi ha e lomtaniɗo ɗo henna fedde Sénégal ɗum woni siradio e fune balde en enen fof sen darima ɗo kadi alay sago jaren kadi musidɗo men giɗo meɗen ɗum woni Bakary Dialalo mo ganduɗa taɓe derde makko kono yimɓe jaari yeeso o wonda ko pullo o wonda ko bambaranke o wonda ko sarankulle o wonda ko o wi tan fof yo yaaru yeeso onne en mbawa darade en calminanimo en duwanakimo yantude e fune balde e Mokhtar Ahmad Sow woni président gonanɗo en to henna o lomtini Ouma Hani An yo ar lomtoɗo Mali ɗum noon min Abdoulaye Sarr Ouma Hani An arɓe ɗo ɓe fof minen fof min dendi min lomtima dendagal catal HSA to wawi wonde fof min lomtima ɗum HSA dari ko e deftere Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sibo eɗen gandi haalama ko Allah yamiri e gandal eɗen gandi Allah ne yamiri neɗɗo fof yo ƴeew gandal annabi Souleymane nde wiya gandal neni laamu neni ngalu neni holko cuɓiɗa hen o wi o suuɓi ko gandal nde o suuɓi gandal o fandini gandal ngal o heeɓi fof ɗon heɓde sukaɓe Afrique ko ɗon fuɗɗi wiide ene waɗa HSA noon ene haalana en hol golle mum en HSA hono no jenku fulɓe Gambi kaldi ɗo ni HSA ene foti jungo muɗum kala fedde wonde e Gambi yo andu HSA ene waɗi jungo mum ene foti yoɓe ngar ɓe liggoɗo ɓe gona gotum fawaki e leñol hay gotol so tawi Allah waɗi ndeɗo fedde daranima ɗo henna ndema soɓe puɗɗima ha feewi wonde ko gonga e maɓɓe ɓe mbiya heble sukaɓe Afrique minen de min daranima ɗum ɗo ha tawana e gajate maɓɓe fedde heble sukaɓe Afrique itta seeɗa ndeɗo fedde itta seeɗa ndeɗo itta seeɗa kamɓe fof ɓe dendet ɗen golle ɓe mbaɗa ɗum ɓe gayna ko ɗum woni dental kadi hay goto e maɓɓe wata wi wonde ene salo rendude e goɗɗo neɗɗo biɗo ne waɗa hunde hollani en ayawo on en ballata ɗum kono kala nde neɗɗo fuɗɗi hunde école mum walla goɗɗum enen fof ndenden ken pelle ɗe fof gonen gotum ballodiren ha gaynen ɗen ɗo golle ɗum noon ko ɗum fedde heble sukaɓe Afrique ko ɗum woni ko darti fedde heble sukaɓe Afrique kañumne ene dari wonde noddude dendagal julɓe fof
galo mum miskina mum lamɗo mum fof yo ar ene tawta fedde heble sukaɓe Afrique holkoɓe darani ko yo leñol ngol yaaru yeeso holkoɓe darani ko Afrique yo yaaru yeeso ɗum noon jaaren yeeso te gonen gotum mbasen sertude ɗum waɗi en calmini pelle ɗe fof tabital pulago en jiyani ɗum ɗo kono en calminiɓe eɗen mbasiyo tabital pulago yo andu pelle ɗe hande kanno wonde ko less muɗumen pelle ɗe fof hande soɓe darima darde mabɓe eɓe kaani wadde contrôlé pelle ɗe fof nde ɗo fedde kala to histoire woni hen ɓe cafra walla nde fedde daraki ɓe cafra e ko nandi hen min hitande garmi ɗo henna wiya tabital pulago ko Mamadou Holyon wonno mi huɓɓi otam jami ha toon tawoydemo toon juura Mamadou mi huɓɓo oto jami ha galle makko saabu yidde fedde nde ɗum noon so tawi ɗum ɗo rendi hande ne yooɗi taw eɗen jooɗodi e maɓɓe ɗo ko mbaɗeten ko fof kamɓe mbaɗanten tinnoɗen noon enen fof ganden ko en gotum eɗen jetta Allah noon hade mi woɗɗoyde wata mi yejjidde oɗo Abdoulaye Sarr eɗen jaramo sabu ko jiiɗa kala ko woɗɗi omo jeeya e woɗɗinɓe ɗum Allah addi hande a yi eɗen gondi ɗo e Abdoullahi An eɗen jooɗodi e mun ko technicien mawɗo immi ko Walfadjri holko yettini heble sukaɓe Walfadjri ko sababu kala mo yettani sababu yettata Allah ɗum noon eɗen jetta oɗo sababu o ko Abdoullahi Sarr holto o rewi e biyeteɗo Abdourahmani Ka docteur Abdourahmani Ka ɗum woni Alhaji Gajjel Ka kanko yettini en e Walfadjri ko barke makko adi hande Walfadjri en ara ɗo ɗum noon ñagoto nemo kanko ko judde baɗɗe moƴƴir battande en mbimo Allah jarama o daranima en ɗum woni ko yettini en Walfadjri enen fof hande ganden en mbi wonde heble sukaɓe Afrique noddi ko dental enen fof gonen neɗɗo goto nangodiren mbasen lurodirde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan o wi onon fof nangodire gonon gotum mbason lurodirde ballodiron e gueɗe moƴƴe kala ko ene ɓamta leñol kala ko ene ɓamta leydi kala ko ene ɓamta diwan kala ko ene ɓamta wuro nangen hen mbaɗen ɗum ballodiren hen kala ko ene yirbina dumtoɗen ɗum goto emen fof yo darano ko ganduɗa ene addana leƴƴi ɗi mantede rento kala ko ene addana leñol ñiŋede e nuskede ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi en mbi'i eɗen dentini kadi dentoɗen luural jiɗodiren ay noon hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi neɗɗo fof ko yiɗani hoore mum ko yo yiɗan ɗum bandum ko añani hoore mum ko yo añan ɗum bandum ɗum noon ko neɗɗo e neɗɗo wiya ndeke pelle ɗe hande ene wayno fedde fof ko neɗɗo e neɗɗo ɗum noon minen min jiiɗi has SA ko yo Allah nawru ɗum yeeso min jiiɗi has SA ko yo Allah hokku ɗum yidde mum ha waɗa fandare muɗum ko noon dendagal fedde sosande daranide ɓamtare miɗen jiɗani ɗum yo Allah hokku ɗum yarude yeeso yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah hokku ɗum yidde mum kala fedde hen kadi min jiiɗi ko yo hawru nangodira wona gotum teddina mo Allah ardini e fedde he ko ɗum woni komin ñaagoto pelle ɗe fof mbaɗa ɗum mbasa lurodirde sibu jomiraɗo wi ko nangodiren watte ceerten wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu o wi ko yo en ndendu mbasen sertude ɗum noon fedde heble sukaɓe Afrique ko ɗum woni ko darti ya en gondu gonen gotum o wi wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wata luure wata jeddodire darja moɗon yaaha e ñamde fotani arde ceerno eyyi wata luure wata ceerte gonon gotum wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum kala nde yimɓe luuri koɓe ndenduno ko fof koɓe jogui sembe fof ma sembe o yaaha hankadina hay hunde wawata wonde ɗum noon fedde heble sukaɓe Afrique wi ko ndenden ndentoɗen luural ndentoɗen yaw hakkude meɗen ndentoɗen ɗum ɗon kala goto emen yo teddin goɗɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala en mbi sarankulleɓe nen ɗo mallinkoɓe nen ɗo jolfuɓe nen ɗo
woɓɓe e moɓɓe nen ɗo seerereɓe fof enen fof ken gotum aɗa andi kadi ɗum ko Allah haalani en ɗum ɗon jomiraɗo wi ya ayyuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum onon fof yimɓe Allah wi mi tagi on nde tagmi on de mbaɗmi on leƴƴi mbaɗmi on kinɗe mi waɗirani hol ella Allah waɗirde ɗum ɗon o waɗirani ɗum ɗon ha basodiren o waɗirani ɗum ha goto wiya ko min ɓuuri goɗɗo o waɗirani ha goto wiya min ɓuuri teddude e dow goɗɗo Allah wi o waɗira ɗum ko ha gandodiren ko ɗum woni ko o waɗiri so wiyama ha gandodiren noon ɗum en mbawata andodirde ma dama an mbiɗa ko ɗemgal ma tan kalata an pullo mbiya ɓiya wata haal ɗemgal gongal min mi yadane ɗum ɗon holko jaadumi an pullo saɗa haalda e pullo wata wi aɗa haala ɗemgal janal ngal haaldu e pullo ɗemgal ngal muynuɗo ngal so tawi pullo ene haalda e goɗɗo ya taw gati nelaɗo won to wi jangge ɗemɗe ɗum woni an pullo o janngu ɗemgal gongal sarankulle o yo janngu ɗemgal gongal an e sarankulle so on potti on sa'a sarankulle o ene nana pular an ka haal pular an uddite haala haalnumo pular o jaaboma e pular amma holko hutete an ka pullo komi pullo potten kalna kam haala gokka ko ɗon hani ɗuminede kono noon ko nelaɗo yamiri janggen ɗemɗe an pullo o janngu kala ɗemgal en ji américain en nene gara enen janga pular italien en nen ara enen janga sarankullere eɓe janga jolfuɓe min kam mi heɓama hen ñalawma goto nden miɗe somoto gambi ɗo miɗe yaaha jettimi Kaolack jonnumi bagage am mi alano auto min jole 7 place min ɓittodiri seeɗa ko tubakoɓe ɗiɗo min ketti caggal mbimi ɓe ɓitti yimɓe tubako o deƴƴo o haalani hay hunde ha auto o waɗe départ puisque so haalino nde min jarine mi yaltanno mi natoye auto goɗɗo saabu gacce o acci ha auto o hokki départ o wi baba sa yiiɗi sa añi ɓittodirede sooda auto ni o wi kam o acci ko ha auto o hokki départ o wi baba sa yiiɗi sa añi ɓittodirede sooda auto holko waɗi ɗum wona janngude ɗemgal janggen ɗemɗe wata neɗɗo wi tan wonde kalanmi tan ko ɗemgalam tinnoɗen enen fof nanggodiren gonen gotum jiiɗodiren enen fof goto fof hokka goɗɗo teddugal hay goto wata yawa goɗɗo goto e men fof yo teddin goɗɗo en calmini noon arɓe ɗo ɓe fof en mbi yo Allah waɗan en moƴƴere yo Allah nawru en yeeso yo Allah ittu luural hakkude meɗen leyɗele ɗe ganduɗa dille ene muɗum yo Allah ittu leyɗele ɗe ngala eɗe ndeeƴiɗe yo Allah ñimnu ya barke Allah ene laaɗo mum onon yimɓe gambinaɓe fof sukaɓe gorko e debbo suka e mawɗo fof min calmini on heblo sukaɓe Afrique wi ene sago Allah ene laaɗo mum ene e sago moɗon ɗum noon min calmini min juurima min mbaɗi kala goto jungo amen e muɗum enen fof gonen jungo woto anniya goto golliden ha Allah newnana en ko fedde heblo sukaɓe Afrique yiɗi galle o so gasi kiidira waɗoye Gambi walla Mali walla Mauritanie so gasi toon wallodire kadi waɗoye nokku goɗɗo ɗum noon wawata gasde so wona enen fof gonen gotum ballodiren ɗum ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh